Tarihi Sayda Yapin Lumadaga do dammuɗum. Sayda Yapin Lumadaga danyama ujunere temerre jeenayi capanɗe nayi miladiya annabi Isa alayhi salam ha wuro mawru bo wongo hakkunde Jawayi be Madaga. Inde babirawo mako Modibbo Muhammad Lawal, inde dadirawo mako Sayda Fatima andiraɗo e Mamma. Asli maɓɓe ɗum fulɓe Garwayen. Sayda Yapin Lumadaga ko ummi o goɗɗo on giɗo ibada hawtande e jangirde. Ni man waɗi o fuɗɗi jangugo diga ha babirawo mako Modibbo Lawal mawru bo. Ɓawo o nasti suudu o darnayi jangirde mako, o jokki jangirde mako ha dadirawo Modibbo jingi wato gabbe. O jangi defte ɗuɗɗe hedi wakkere fikhu be lunga be fannuwol ko larani siyar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɓawo ton on Sayda Yapin Lumadaga maɓɓiti jangirde mum. Hande goɗɗo mo salai duuɓi 50 seɗɗa pat a tawan o laatan ɗum pukarajo Sayda Yapin Lumadaga on. Fannu to ni o dañaɗo Madaga o mawni ha nder wuro man. Ko hoosi jangirde mako je alluha be defte arandeje ɗo ɗe pat a tawan bidaye jangirde mako fuɗɗi ha Yapin ɗo. Ɗo kam ha be woɓɓe nder modiɓɓe amin derke'en ummotoɓe hande ha nder wuro Madaga a tawan ɗum pukaraɓe Sayda Yapin Lumadaga on. Ba iri Modibbo Muhtaru en be ko nandi be maɓɓe. Ko yewta ɗo pat waɗama hidde ko warugo Maulana Sheikh Baba Jawayi radiyallahu ta'ala anhu lesdi Hosere. Ɓawo Maulana Sheikh Baba Jawayi radiyallahu ta'ala anhu warti lesdi Hosere, Sayda Yapin Lumadaga ɗo nder arande en yehiɓe jaɓi wirdi ɓawo ton lori waɗi askaru ha Maulana Sheikh Baba Jawayi radiyallahu ta'ala anhu. Ɓawo ton Sayda Yapin Lumadaga hosi addirawo mako mawɗo Sayda Aisha andiraɗo addaji wato dadirawo Hajja Goggo Kubra en. O yaari ɗum waɗi askaru ha yeeso Sheikh Baba Jawayi radiyallahu ta'ala anhu. Ɗo kam diga wakkati man waɗi ka soggugo lenol fuu, diga ɓiɗɗo mako Hajja Dadda be ɓiɓɓe addaji man be derɗiraɓe addaji man fuu o rufi ɓe ha yeeso Baba Jawayi radiyallahu ta'ala anhu ɓe waɗi askaru. Ha nder ɓe Yapin ɗo yaari waɗi askaru ha yeeso Baba Jawayi radiyallahu anhu ɗon Hajja Goggo Kubra. Hajja Goggo Kubra waɗi askaru mum hidde ko dañego Murtada Umar Almadda. Yapin Lumadaga gitu Allah beda ya. Yapin Lumadaga gitu Allah beda ya. Sayda Yapin Lumadaga jaggani shehuɗo mako Maulana Sheikh Baba Jawayi radiyallahu ta'ala anhu kempe jabbu. O dawri be derɗiko mako Sayda Aisha wato addaji dadirawo Hajja Goggo Kubra en. Nde kala hitande fuu ɓe habda wurtina nagge ɓe yaara hadiya maɓɓe je mawlidi Maulana Sheikh Baba Jawayi radiyallahu ta'ala anhu. Kala hitande fuu banni man ɓe ɗo waɗa, nagge maɓɓe ɗo yaha ha addaji hotani Allah Yapin ɗo man bo jokki mawlidi je 2024 je hikka ɗo ni sai nde nagge mako yahi. Allah hokku en barka Sayda Yapin ɗo. Dum debbo ban gorko oɗɗo fasini debbo dow musidɗo na shakku Yapin Lumadaga. Yapin Lumadaga. Larugo himma Sayda Yapin Lumadaga be jamare ko o mooɓi ha les mako Maulana Sheikh Baba Jawayi radiyallahu ta'ala anhu hokki mo ijaza je hokkugo wirdi be askaru. Sayda Yapin Lumadaga maɓɓiti zawiya mum 2000 ujune ɗiɗi 2000 miladiya annabi Isa alayhi salam. Zawiya wa ɓurɗunga nder zawiyaji roɓe jongitiɓe be hadara Maulana Sheikh Baba Jawayi radiyallahu ta'ala anhu. Hajja Goggo Kubra kanko woni zakirujo arandejo mo jogani zawiya man zikiri hidde ko zakira binta wara jaɓa jokka kugal man. Zawiya man ferni zakiru en roɓe ɗuɗɓe ɓe min fotai min limta ɓe ngam ɗuɗal maɓɓe. Sayda Yapin Lumadaga ɗo ɓe waziri en huudeteɓe mawɓe nder maɓɓe ɓingel mako Hajja Dadda, Hajja Goggo Kubra, Sayda Danana, Sayda Yapin Kange, Hajja Huma be ko nandi be maɓɓe. Nder jaggu Sayda Yapin Lumadaga
ko jaggani zawiya jawai ha jotta bo ɗum ɗo waɗa ɗum accai kala hitandere nde inneri mawlidi yalti fuu ɗum hawtan tasaje je naftirago ha mawlidi jawai mai ɗum hebbina mota ɗum yarana zawiya banni man daira ya pendo man ɗo jotini kala hitande faida pendo man daga ɗo waɗa mawlidi zawiya ma ko jego jemma jeɗiɗi lewru rabiu awwal kala hitande fuu mawlidi wa nga ɗon mawɓa jamare nder be asuro ha be dayi ɓe nder pukaraɓe mako ɗo umma diga nokkuje dayiɗe wara janga mawlidi man jaɓɓinɗo baba jawai wai ɓe ma samai ɓiɗɗo sumtoya sumai ha pendo ma daga inno Allah ɓeɗahe ha bonmironidde wayore baniyede ɓiɗɗo nare barulde ha pendo ma daga sayda pendo ma daga heɓi shahadaji tilimɗi e shewjo mako shehu babanjo radiyallahu ta'ala anhu seɗɗa nder ko maulana shehu babanjo wolwi dew mako ni babanjo radiyallahu ta'ala anhu wi ya pendo ɗum debbo on moɗo dari darnde worɓe 300 nden oɗo ƴewna sayda ya pendo ɓingel am afo hedi harkare yidi annabijo sallallahu alayhi wasallam ko ɓingel ko tani ko ya pendo waɗi fuu modibbo mako ɗum ya pendo on ha nder harkare man sifaji sayda ya pendo ma daga o latake muyɗo o meeɗay waɗugo fitina be ko moye ha wuro ma daga be yasimago ha o hotani Allah tabaraka wa ta'ala o sahowo gorko be debbo enɗuɗo mawɗo be ɓiɗɗo o wala bo sefodu o latake o semtowo masin ha nder semtende mako o yiɗa mantego ko manego ha yeso mako ko kasidare pukarajo mako windi jangatande ha yeso mako sai dai ɓe ya janga hakkuneji maɓɓe hamɓe pukaraɓe man mangol ko andira bo kanjum ibada ni a yehi a tawi mo fuu oɗo janga qur'anu oɗo jogi tasbirol mako tasba salatu o nafan nafe mako ɗo on ni mangol ko ya pendo andira sayda ya pendo nafdi alqur'anu ha warti wala aya ko a dasata o yeccayma ha ka woni nder qur'an nde mi yino waɗata be qur'anu hitande feere mi meeɗi mo ƴamugo ya pendo kala aya nde mi dasanima fuu aɗo andi ha nde woni a yeccayam anya a dursay qur'anu se o jali o wiya miɗo yiyani mi wawan waddugo retamare ka be hoore en andi yankinare ɗum sifa jeyaɓe Allah wato teddi mo wi'ugo o dursinde se o wi yo o wawan waddugo retamare be hoore inna tawadu min hisalil muttaqi wa bihi taqiyu ila al ma'ali yartaqi Allah ɓesdanamo ɓaɗorgal be annabijo sallallahu alayhi wa sallam yankiniɗo Allah ceniɗo ɓamtan mo haade o lestiɗo yawnuɗo se warta ɗum teddinaɗo heɗite ɓamtore ɓamtan ma yarama ha a tammay ɓamtoɗa ɗum nay bindu on yayno toro heɗite sayda ya pendo ma daga acci duniyaru nyande 27 lewru jeenayru ujune ɗiɗi be 24 miladiya annabi Isa alayhi salam nder lewru rabiu awwal fajjiri du'a inde mawlidi khalifa babanjo hokki andinoɗo sayda ya pendo ma daga eggitinama ɗum waɗi janaiza sayda ya pendo ma daga nyande 29 lewru jeenayi ujune ɗiɗi be 29 khalifa maulana sheikh babanjo radiyallahu ta'ala anhu kanko dari mo ɓiɓɓe sheikh babanjo radiyallahu ta'ala anhu worɓe ɓe fuu ɓe wari hawtani alaji hasan khadimijo maulana sheikh babanjo radiyallahu ta'ala anhu mawɗo hawtande bo ɓiɓɓe rewɓe maulana sheikh babanjo ɓe fuu ɓe yalɗiri ɓe ɗaɗirawo mawɗo ha janene ha khalifa babanjo ɗo wiya banni kam meɗay wala mo meeɗi mayugo saare maɓɓe fuu vuwa be burɗi bana ni
wara anokkure man sebana sayda yaɓe no mandaga mai on heɓi banni labis da yarda mako himɓe mandaga bi janaiza sayda yaɓe ndo meeɗay ha wuro mandaga komo tigga diga de modiboji gi modiboro man ɗume tawiyugo janaiza mawnira bana je yaɓe ndo banani labis du yarda mako Allah hawtamo be annabi sallallahu alaihi wasallam law karagani woni jiɗo mon murtada umar madda aisha assalamu alaikum warahmatullah amparo yidmi hokkago yimɓe duniya laati ɗum saare woɓɓe hikka bo ɓerɗe jama'are dimbi ko fe'iɗo sali hakkilo wayda mi yakkino gembuton may ziyara mi tawoy sayda da kubra da zainabu da sayda